Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Hade men jangude noon aada men ko reftade ha gaynen on saha puɗɗen jangude nde ɗo windande janganoma. Refto mayre heddi ngaren deftoɗen jokken windande hesere on ji mamtande ha laaɓa mbawen jangude. Bismillah, jangen. Ɗo wiyete ko sinara, ko jangete e sinara ko ni foti ari ardi. Ay nandi ko gotum ko toɓɓe ɗeɗo serde golle ɗe. Mo dow o ko sinara, mo les o ko shintoyɗo piccuɗo. Ay ɗo sinara, ɗo ko shintoyɗo piccuɗo. Ɗo henne mbiyata so adima hakkude sara, ɗo so serdima alama wondi hay goto. Ɗum saabi tongorinde ni hankadi ɗo tan jangata mbawa ɗo certa e majjere siñiɗe e sinara piccuɗo sinara ko wiyete. Joni noon ɗo kamɓe nandi ko serdiɓe toɓɓe shintoyɗo piccuɗo gasi ko jangete ko ni foti. Ɗo noon woni tongol ngol ari ardi. Ɗo woni sinara, ɗo woni shintoyɗo piccuɗo gasi ko jangete hen hewde ko ɗo hayni. To ɗiggi a serti e majjere, to ɗiggani andu a suwa yaade. Ɗum saabi mbiyeɗa so adima hakkude inde nde ko wotere ene wiye siñiƴe. Ɗo so woni sara serdima inde ko wotere ene wiye sinara. Ɗone so adima hakkude nandi inde ene wiye shintoyɗo. Ɗo so woni sara serdima nandi inde shintoyɗo piccuɗo. Joni noon ngaren jokken windande hande nde. Ay ɗo mbaɗen ni o saha, ay ɗo ko ɗo wiyete sariru piccuɗo. So waɗi ni kamɓe nandi inde ko toɓɓere nde ɗo serdiɓe ɗo wiye ko dariru piccuɗo. Joni noon saɗa winda ɗum so adima ko yowani hakkude bindol ko yowani, sara bindol wayandani henna. Ay nayi de alama wondi hay goto wayandani henna. Ɗone ay ko gotum saridu hakkude bindol, ay saridu alama wondi hay goto saridu piccuɗo woni so woni sara. Ɗo so serdima ni ko toɓɓere nde noon serdiɓe mbiya daridu, ɗo mbiya daridu, ɗo mbiya daridu, ɗo mbiya daridu gasi. Nde ɗo windande wotere sa wawinde ene wayno heeɓi hen ɗiɗi. Kala ko wayni ene wiye saridu piccuɗo ari ardi. Ɗone kala ko waydani henne andu wiyete ko dariru piccuɗo ko ɗo haaɗi. Wa amma ɗo noon ari ko jangindema so tawi adima walla woni sara walla ala tan ganda ko ni. Ɗo so toɓɓi inde nde waylo wonta do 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 do.
ɗo ko so ɗo ko da ɗo wadde so adima hakkunde nandi inde fof ko sareedu ɗo so sakkitima walla alamunde hay goto nandi inde sareedu piccuɗo ɗone e ɗo nandi inde so adima e hakkunde dareedu ɗo e ɗo nandi inde so sakkitima walla woni sara nandi inde dareedu piccuɗo ɗo tan jangata mbawa haqqille ma wasa jiiɓade hande janguɗa tan ko sareedu piccuɗo janguɗa hande tan ko dareedu piccuɗo ari ardi mbasa jiiɓade hande ko sareedu piccuɗo janguɗa kañum e dareedu piccuɗo ari ardi ko heddi ko ko jangata tan ko so adima so woni hakkunde so woni sara e serndima ɗum tan windanama nde ɗo a gayni dareedu a gayni sareedu ƴettu kuɗol ma e carnet ma mbañotoɗa jangga ɗigga so ɗiggi andu a heeɓi ko heewi andu a heeɓi ko heewi nden noon windanama nanɗon a saggi ƴeew bawɗo saggidma aɗa yama saggidma noddu en 00221 77 906 oto 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o mbaɗa saggere ma a sagga ɗum yiɗa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reeno ko musidɗo mon guila mon saabu Allah ya yali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam